page 172 et 173 ka Tafsir al Quran de Surah 7. Wa idh qalat anditi to mande wi uno ummatun jamago moftego minhum e mabbe lima ta'izuna kon wajanto don qawman yimbe Allah muhlikum o halkaybe aw mu'adhibuhum ma aw lettabe adaba letta shadidan tidude qalu wonbe wajade be jabi ma'diratan ko itugol tunganto ila rabbikum faade ka jomimo e kadi wala Allah no gasa kambe yattakuna be hula Allah sibe wajama falamma nasutu mande be yejjutuno ma dukkiru bihi ko be wajora kon on chayna men dandi alladina be yanhauna wonnobe hadude ani su'i gaay bone o wa akhadna men nangiri alladina ben zalamu toñube bi adabil latte ba'isin tajinide yaltugol e mudu bima kanu sabu ko be lati kon yafsuguna be fasingino falamma atawtuma de be tonitino amma nuhu anhu e gaay accugol ko be hada kon kulna lahum me wiyan be kunu woni gidata tan kulaji khasina de hidi redu wa idh ta'addana rabbuka antuma de jomima ewnino o dalila yab'athanna wonde wallahi o imminay alayhim e dow mabbe ila yawmil qiyamati ha nyande dargal o imminay e mabbe o cuynay e mabbe man yasumuhum ummono memina be su al adabi lette bonde inna rabbaka andu sabunu jomima la sariul iqabi ko yawdo lette wa innahu Allah kadi la ghafurun ko yafodo kadi rahim ko yurmete ko dabbe damo jonne dum ko yonata waqat ta'anahum min tajibe men senditi be walego fil ardi kalidi umman may wadi be moftanuji isappo e didi minhum na mabbe salihuna mojjube yo Allah wadi en jeyabe ben don wa minhum na mabbe duna dalika be wona mojjube le enele wa balawnahum min jaribur be bil hasanati mojji wasayiati e bondi fo ko darugol Allah no gasa kambe yarjuna be ruttoto kono be ruttaki fa khalafa lonti min baadim bawa mabbe khalful lontotobe wa rasul kitaba be roni defta den ya'khuduna kon tay huwaki hibe yetta hibe nanga arada hadal adna jaw koy aduna we bitani koy odo aduna jasudo wa yaquluna be namodi waden tundum do e ndesa yughfaru lana en yafete Allah yafoto en wa yatihim si aribe aradun jawle aduna we bitide kadi tata kono harmiri nana dagori misluhu sifamu ya'khudhuhu be jaba kadi be Allah yafoto en yandi kambe ko non tun habe luttidu alam yukhad alayhi e yettano kay do be mitarul kitabi ha doni nin ka deftere Allah ya gulu wonde tabi wolu ala Allah be libay hore Allah illa al sona gonga wa darasu be jangi ma fi kon detton waddarul akhirah wallahi ko galle den kala khairun buri mo jande lil ladina onande be yettagona hulbe Allah afala taqiluna yo haqqilta hani walladina be yumassikuna jogitibe bil kitabi deftere nde wa qamu salata be nyibe julde nde inna no menella no de'o men yabata ajral muslihin baraji mojjimbe ben don non be woni mojjimbe bayina tagnal jabal andi teto mande men borno fellongo fawgam sengo do mabbe ka annahu tay asikka fellongo zullatun kongo dulere wa zannu be felliti annahu nongo do fello waaqi on ngoyana bihim e mabbe mi wi be khudu nange ma hataynakum ko mi addani on kon be quwwatin e sobe wa dhkuru janto do ma fi kon derto lalla ko ga sanon tattaguna hula yalla wa idha khadha rabbuka anteto mande jomma nangono min bani adama immorde bibbe adama be min zuhurim immorde kacceci mabbe be mana be kacceci baba mabbe adama dhurriya mabbe wa shadam usidin tinibe ala anfusihim do wonkiji mabbe din o yibe alastu bi rabbikum wona mi woni jomimo qalu be jabi bala o e kono woni shahidina min seditike alla dal ko mi wadiri dum anta qulu ko fi wata wi o yawmal qiyamah nyande dargal inna men kunna men latike an hada gaindi ahadi do alla la ghafilina ko mi welsindi be men anda aw taqulu ma fi wata wi inna ma ashraka alla ando ko shirki abauna ko babirabe amen be min qabilu ko adi wa kunna min lati dhurriyatan jurriya min badim iwtirbe bawo mabbe men jokki ko be jokki ko menen tay men andano dum mojja Allah fatuli kuna halkira men joni ma bima fa'ala al mubtiluna konko ben bonnobe golli wa kadhalika kono ni fasilul ayati Allah dal men fensitirta ayede wala Allahumma gasa kambe yarjuna be rutato watulu jango alayhim e do mabbe naba alladhi khabaru o do atainahum min okki ayatina ya men de fan salaha
murti o yalti min ha ayaje den fatbahu shaytan shaytan jokkimo fakana ulati min al-ghawin giado e bewbe o sababu nuzul makko ino wi'e ko bal'ama walaw shina simede yiduno la rafa'nahu min bantayno mo biha sabu gandangal walakinna kuntum kanko akhlada ulutti ila al-ardi fade kaledi wattaba'u jukki hawa ko welata makko famathalu misal makko ngal kamathalil kalbi na sifa bariru in tahmil alayhi sarundidu dongal yalhathundullahi aw tatruku ma sa'ati nina mani arondalin yalhathundullahi fo emo fo tako dalika dum do mathalul qawmi alladhina misal be yimbe kaddabu finnabe bi ayatina jamen de ala dal faqsusil qasasa qisso o do qissa la'allam nagas kambe tafakkaruna be wajituto sa aboni mathalan misal alqawmul ladina be yimbe kaddabu finnabe bi ayatina jamen de bay kambe misal mabbe koy barir wada wa anfusuhum ko hore mabbe kanu be lati yazlimuna be tonya tabe siku ko Allah man yahdillahu sabu kala Allah fewni fa huwa al muhtadi kon fewdo yalla fewno en ومن يضلل كلام الله مجني فأولئك